Assalamu alaikum bandiraɓe on calminama on juurama weltare artude plateau mon yonta hande min salmini yeɓiyankoɓe ardiɓe galle o kadi e technicien ji amen hono Djiby Dieng monteur amen Ali Fall kadi e yaadiɓe amen mi salminiɓe no fewi kadi mi salmini maman Sali la grande animatrice donc chaque dimanche rek min garti e plateau mon kadi e temmuji kesi henna hande noon kadi min gaddani on thème mo gandanɗa ko actualité yimɓe ɗo foti haalde hen saabu nene ɓeydo henna ɓurtude kadi moƴƴani ɓesguji ɗi sans plus tarder noon mi hokka yeɓiyam sans plus tarder mi hokka yaadiɓe ɓe salmodira e bandiraɓe min gara e yewtere nde Salma min salminima. Mi salminimama Raki, mi salmini Jariyatu. Assalamtu aleykum awladu Sénégal, assalamtu aleykum awladu Mauritanie. Ko debbo dondu e cammalle pare fura ngara jiya ko hara jewna. Mi salmini kala to ɓiɗɗo pullo woni biyo mbimi e mbimami a salminama a weltanama kala jeeɓo pinti o salminama weltanama ha yesso ko lawol inchallah. A jarama weltanama. Bismillah. Thank you. Jari mi salminima bismillah my plateau. Assalamu alaikum bandiraɓe madame Dia mi salminama Salma Gueye Aidara salminama nen. Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV mi salmini won to gonnon e to gonirɗon en calmini yeɓiyankoɓe yonta hande plateau yonta hande ha mi salmini ardiɓe galle o Baba Abou Samba Diop salmini technicien min Djiby Dieng Ali Fall e tohar nenamo Fan Ndiaye bienvenue ha a weltanama kadi ko Diary Ndiaye debbo mo hawre hawninki walla debbo mo padal Wuro Siri di al tembod walla nawta kam to Mauritanie woni magama e litama o woni baylo boɗejo mi salmini on mi salmini foof. A jarama Diary o mbirmi ni thème amen hande o walla actualité walla fait divers eɗen mbawi wiide dal foof ene yaha kalten ko agression ngaji kewɗe ɗo puɗɗiɗe hewde e wuro he agression ngaji ene kewi kadi ɓuuri hamnade hen neɗɗo watte agressé au lieu kam balla ɗum ƴettata ko téléphone ma filme pour lamede walla pour hokkoyde hen hebde juste pour dañde hen dose walla goɗɗum hen woni médecin après la mort ha tengte suka debbo andi ko boyanma baɗaɗo agressé e nder place mum ha sankori hen ɗum de yumminide to ɓe mbi ko andi kape Si dallumo yalfo no min duwanima famima donc Salma ɗo saha vraiment affaire o moom ne ɓurti juuɗe kadi nene muusi suka debbo ne yahi ne daara e dow ɗum no liggori waɗa orange money mum soko weevi wonno en liggo liggey mum mbima aɗana waɗa publicité de en liggo liggey mum ene darda Allah gara hay place mbiya ɗum kalis nani wonnam envoyé wima waɗi envoyé aɗa andi yeehi nodda ɗum téléphone mbiya ɗum aɗa waɗa ɗum menacé suka debbo gara tawa ɗen ƴukka ɗum laaɓi joni ƴukka ɗum ɗon laaɓete ere non tellement aɓe gandi waji o handicap maɗa ɗum tawi maɗa mbaɗa won ɗeɗo gueɗe bonde ƴukki ɗum laaɓi wawi suka debbo no wulla woyi samande jamna man woyi samande jamna man kadi kono no haaldiranno hay ala woyi samande o ƴukkimo ƴukki kam omo wulla mo haala no yurmini affaire o dal hay sen kaali hen ma iwata ɗo hay so holno foti laaɓi neɗɗo waɗa noon neɗɗo waɗa ko wayni hen heewi holno foti laaɓi neɗɗo wara waɗa violé wara holno foti laaɓi neɗɗo fotta e lawol bandiɗi potta e ma yaatu juuɗa walla min mbarma sa sali ɓe mbarma si obligé totta joom bawsuji ma jaaha gasi ko ɗum no mbimami affaire o ne muusi haalaɗo haaɗi o chauffeur mum waɗi plan e gardien mum chauffeur mum naati gardien wi ko hono chauffeur mum naati wari ƴetti kalis dogde e kalis chauffeur dogmunomo ñande fof waɗi mo wari ƴetti dewde mum ilallah est ce que onon Diary andane ko kala e thème actualité mo joni temo kam mbeɗa andi yimɓeɓe wona ko hesɗi e mabɓe dal inchallah affaire bargol e agression ngaji ɗiɗo hankkandi enen en gonti baali en kirsata tan enen mbare eyyi saabu joni
mi wiyata sécurité est ce que ne woodi hande kala pindo hamne yakam à tout moment yo jortoro ne wawi tawe to wondo ware walla waɗe agressé sabu ko ɗum ɗon mi anda ko leydi muusi mi anda ko liggueji ala mi anda kadi ɓe jiiɗi kadi ko affaire ko yidde ko weeɓi kadi ha ɓurti sabu hen sahaji kadi min mbiyami affaire o ɓurti sabu neɗɗo wonki ko neɗɗo Allah tagui ɗum an gara tan mbaɗa ɗum ni e zéro ko babiraɗo goto wino ko ren bargol ngol sa nani heewi o foof ko cogol ngol so ɓoyi yaltat rek jomum ƴeftane avocat walla yimɓe gona TikTok ene naafi guino wona kanko ha jomum yaltine ay hande so neɗɗo wari a warama a wujji jungo ma taƴama ma hunde ma wonno ma usso si sabu ɗum ɗo kam ɓurti hay goto ala e sécurité beele on tikani kadi ko langu woni waɗi fayi mission est ce que wona langu kadi woni yebde rek si ngami ngam ɗum non keɗɗe mi haala noon ay enen kadi hen saji enen kadi emi sikki e miijotawo oto ƴeften foof kadi mbiyen laamu ene waɗi yimɓe hettan mi haalama ene waɗi yimɓe e konne mi haalama ene waɗi yimɓe ko yiɗi ko weeɓi tan arani hunde fof ndeysan Macky Sall meeɗi haalde wima so toɓi wiye président kala ko wawi wonde wiye président kadi enen ne mbatten hakkillaji waɗi yimɓe kañumen ko ɗum woni gurdam mun jiiɗa liggade jiiɗa haydara pourtant leydir ko muusi ko foof hol liggoroɓe jalta hen sabu kañumen kippani état kippi ko liggey munen sabu na état tan jigui ɗo liggey kono wiide min état o muusi tan mbeɗa waɗa mbuubo état o wuuro ngo muusi tan mbiɗa yaha mbiɗa waɗa agressé mbiɗa waɗa yimɓe ɗum ɗon hay goto yamiraka ɗum ɗon jaret wona on banggue rende population wonɓe wiide est ce que omto tenuji ene mbaɗa golle munen no hanniri joni mi haalama wona omtoniji ni wona omtoni mi haalama joni aran ko tagui ɗum aran ko tagui ɗum joni a wawa andude bandi emo wona bandi ɓurɗomo yontede ɓurɗomo wawde ñantade taw kañum woni bandi taw anda holno laamu andirta arandi nden bandi e jogui comportement mum rek sa yi o rek andat o kam ko ɗum ɗon wona mais joni omtoniji ɓe lelahi de ɗum wona affaire politique non mamagina mbiɗa waɗi politique wona affaire homme de tenue affaire o ay pourquoi pas won pays je suusa warde neɗɗo toon suusa wujjude hay sinna hangama suusa waɗa on gueɗe ene ko ɗum ko ɗo woni Sénégal par ce que ɗum hankkadi ni wonti hankkadi ni ɗum ɗo meɗen hankkadi ɗum ɗon wona kadi wona Sénégal tan de pays ɗi foof de mbira ko pays goto tan woni e pays goto woni Arabie Saoudi ɗum noon Arabie Saoudi ko loi mabɓe oɗo wurnode oɗo ando wurno wurani on wuuri yahani ya jame on ko an tami anda ya jami joni wono président suusa waɗa won gueɗe toon affaire ko lamɗo wuuro foddara leydi makko o holla ɓe ko leydi nañi kala kujjuɗo ɗo ko soppere sa wari mbaɗeɗa ha maaya ɗum ɗon a yiita goto wara hay goto warata sa andi sa waɗi ka barteɗo jaari wallahi a warata kono sa ine wayno waynino huumen woni cimɗi joni enen en mbaɗani min andal en ngalamoɓe haaloɓe haala ɗum ɗon do ɗum ɗon moom alay so ni tan wawata yarude si ɗum fonno waɗede ayi a wiita a wayranande wari wallahi ma wayrunande ɗo wari walla wujji penda mor hen côté goto mi yatta hen aran ko waɗi ma wod barɗo takkana goɗɗo mo yaadi taw mo yaadi o warani so ƴewama anda barone ande ma ande non aran enen prison ngaji keewi taw ɓe mbaɗani ɓe mbiyani nen nanna toon joni so penda mor waɗi rek ma woda waraɓe taw ɓe haajuji munen ngala hen hade ma waɗede pende mor ma ƴeewe ha pare d'abord avant tout mais est ce ƴewgol ngol hande enen jogui temps non jaasi pende mo waɗama so kala pende mor waɗa oma ƴeewe ha para kala ɗum waɗa felli waɗede ɗo wuuri he kala felli waɗede wuuri he avant aɗa ware il faut ko leeri heeɓe d'abord avant tout ma ƴeewe waɗe kossaji ha hande oɗo mbarɗo ha para peut-être si eppo ƴewaɗe eyo ɗum ɗon wuuro ngo e yeeso kono wona wayde tan mi wona min o were non wano yarata nden ɓen so wooti ɗum ɗo goɗɗo solution goɗɗo addete nden yimɓe hande so mbaɗa kidnappere mbimɓe so mbaɗa kidnappere ɓe mbare joni a yahan min joni min moi personnel j'ai peur pourquoi parce que hen saaha kala to sise tawi kam ko toon mbaɗami suusama wadde malik mi suusa ko dogarawa ko ɗon tama mayde e goto wawa dogde ɗum mi suusa mbiɗa ɓuuri par ce que ɓuurat wiide mbaɗa hoɗo rentade ɓuuri wallahi a wawa hodde hankkadi en cas debbo so sirani sikiri kadi jogi waɗa e gasde jomum rawe ma sa lippo lève uji a tawta e sac ma walla peñoji guere face
ala yahi wala doni bus Ati- periquement en mala sa Gasi, wallahi asusa. min ñande mi yi image gore nani yimiraɗo périg mo difta ko nder oto he ko dum min Kasi. fulu joni ƴeew min ara musam ɗum waɗi mbimam état o ala ko wawi hen nden Si. ko ala heɗema haalama nden holko Ko wawi wiyete hen de. combat ko watte wona 20 heures 21 heures 22 heures gasat joni hol wiya wona 18 heures 18 heures nde ɓe ɓuuri wawde wadde agression Sénégal koko boñi tan déjà. ko waɗi fulu yimɓe fulu ana wawat ɗum contrôle ɗum mi wiyaɓe ɗo hankkadi o worgo ko ɗum ɗon- ko ɗum ɗon- ɗum woni koye ɓe kadi o wowna kadi ha paari kono lamgo en foti ko jogaade en organisation si Sénégal foti changejude dadinoma ha tiɗi ha waɗi normal par ce que gasani usoto ko mbiɗa Wallahi ma us. mbawde contrôle fof laamu aranta wonɗo laamu holko wawi wadde koɓe cohdirta e koye mabɓe woni état jaltuɗo oɗo état yalti état goɗɗo ari kamɓe ɓe cohdiri e koye mabɓe kono boy ɓe ngala tamunen de ko enen noon enen wonɓe ɗo Ɓe ɓe bone waɗi. miskineɓe ɓe ngala ɗum ɗo enen tan mbawi rentade Ɓe kono bone kamɓe waɗi. to gonɗo koye koye mabɓe ɓe cohdirta koye mabɓe jaltodirta ko kamɓe ɗum ɓe lijirata événement ha événement jeeta haɓe goni e laabi ɗi en e holɓe boyuji ɗi de tan police aɓe gendarme a boy ala tinon wuyɓe ɓe haala wajibɓe 31 décembre ni police ene dari ron point kermasar ha e filawoji ɗi foore ɗum haɓe dari autoji maɓɓe des fois haɓe daroni haɓe no joni ni ɓe puɗɗi wadde ɗum seeɗa nden ɓe daro henna e foore he ɓe autoji maɓɓe ɓe ƴeewo henna sécurité henna yahoɓe e arto mais pourtant joni en woodi e joni Joni ɗum kam ɗo ɓe ɓeɗa mane Keur Massar wuurde, aɓe woni cari pont joni. Keur Massar woni ɗum ɗo aran ɗon nden ɓurno wadde danger hande mais ɓe joni nan toon. otoji mabɓe nan toon hande ɓe e otoji mabɓe nan toon gendarmerie o nan toon e wax degg yalla kamɓene haɓene mbaɗa kamɓene haɓene mbaɗa ko mbawi nden ɓe mbattan ko joni ɓe foti waɗi eyyi saabu affaire o fuɗɗi wadde takarnas e Avant- kamɓe koɓe avant nde kono waddi nawateɓe ɗum. kamɓe koɓe nawateɓe tan wona hakke mata guila goni kecce eyyi kono kamɓe koɓe Raccano mbiyatama nawateɓe won ko wawa mbiyam ɗo horen Sénégal naaɓe ƴeew hay goto wawde wadde organisé sabar sa yimi bammal tan so ɓoyi paata Youssou Ndour ko heddi ho noon ko mbimi ko mofo yo reeno ko mbiɗa ho kalto 6 heures tawma Ni koye a base, susa hodde tan waala. ala passe taxi reste chez toi tan wara Taxi. wonde sa yeri poɗɗa yelde ƴettas reya ɗastas ɓoyi korima ñaam a taxi je Pour moi, seeri ɗum ma noon hunde. taxi wona taxi est ce que Mauritanie. séri ha maayi wallahi allah ewa to mi en arab saudi woni leydi ɓurɗo dubai leydi ɓurɗo hewde sécurité kamɓe luwaji maɓɓe ene tawi ko nice wallahi Toon. kamɓe Kamɓe ko ɓe normal. kalat ko sariya dal ko woni ko diine saria e mbaɗata kamɓe te ɗum ko saria ga pourquoi pas en wuuro men ngo huuro l'islam en e mbatta ɗum ɗum ɗe e wuuro men wona ɗo wona pays l'islam de Ɓe ko ɗo pays bawol. layit enen ken layi layi kay so tawi ko Mauritanie woni pays l'islam paaji ɓe nan ɗo ko julɓe ɓe ɓuuri o wajiɓe ide tata mi alani arab waɗi tan mbimi ko julɓe leydi julɓe mi ko jigui rottere ko jigani doter wi ko mi jaɓi kadi ko oɗo wi ko jaari wi ko sabu hannde direction des investigations criminelles toppitoɓe affaire kirimaji en ɗum ɗo aɓe mbaɗa ligguey baɗɗo fayda machallah no police Sénégal vraiment bravo à vous de ɓe mbaɗa hen hunde kono kadi ko jaari wi ko kadi ko gonga an imagine min mi wona ɓiɗɗo baalona jaari walla salma wona ɓiɗɗo hen Patron. salma walla jaari walla dega mawɗo wona ɓiɗɗo janne waɗa feere mais mi takke mi ara e appartement he walla nokku hay goto takke kay wallahi i sa takkama Ko ɗum waɗani heeɗo. to uttata ko ala ko salma e feeña bandam akono waɗata e nden ko addi e joni ko konngol gorol ɗo hana haaɓe mbima kumbo am nde a kumbo amul nde ko addi ngol konngol ko ɗum addi ɗum di mbimami kala nde pendemol waɗa a wiita tan a woori tan waɗi a warama non non yaha il faut ɓe ƴeewa d'abord aɗa ndafiri ko link si hami wona film ɗum ko gonga haalami kala haala film ne kadi affaire ko link de hande aran waɗi so woni no fof rewi koye lawol he kono hande ɓi patron ko wawi lijjito ɓi miskino wa ɗum ɓi miskino so haali nanen heɗata he ko ɗum addi non heɗete sax non heɗata saabu aran ko waɗi mais woni situation Ko ɗum cikkuɗon? joɗɗe ɗo wallahi ko ɗum cikkuɗon e ɓiɗɗo baalon heɗete Kadi fof ne heeɗe. hay kangaɗo so haali fof ko heɗede nokku malma enen noon en yowul yowul fa dajir caaɓe ngala an nela neɗo walla invitation ma tawaɗi bonnande mum ha baɗa ɓanma torani itta henna empreinte aji mum ƴetta empreinte aji ma kola e galle o fof
police ala taw ko don tali ma te police ko ɗum ɗon andi di mata anda ray kalɗo fof ko gonga kono ñen ɗum waɗa ñana pendo mor waɗa di e leydi ko heeyma change nulam warnam kaadi ɗum fof woɗata e ma wonnela mbima heeyma change ko wala sa andi sa waɗi ka batte hay sene nelim mbeɗa joni de san n'importe quoi watta min hoorema kan ɗum waɗa voté tan réellement votama e sénégal wallahi asim ko heewi waɗata joni 2000 wallum poɗɗen wadde campagne ko cikkuɗa mbiɗa kono ndeni 2029 fot candidature gonɗa prison tan jomum guuri gorama anani wiye hokkuma 2 millions mbarana ham kaari sa wona prison soya tan balɗe jalta ɗo kam wona sa waɗi a waɗe a watta a waɗata ay hande mi haalama e waɗi boyi en pari pargol hande eɓe pari pargol hande ƴeew hay sa yoɓanam armi yomma ɗum ɗo armi yomma kono mi haalama no so woni no armi yomma jaaha leloyɗa 2 ans 3 ans jalta ɓe jaɓat kono armi yomma jaaha mbaɗana ham ɗum kala jiɗɗo ɗum woni koye wattade way way kon nde ɓe tampino ko professionnel ko prison tan woodi on politique aji e joom jawɗele ɓe on ganda no ɓe hurti amin gandi woɓɓe ne mbaɗi capable on ganda ko ɓe e woni foti jarniɓe de en jarniɓe de mi haalama arane gandata ɗum ta élection so waɗi élection so waɗi gandata guura ene jarniɓe hunde foof noon par ce que pende ma waɗaka tan hay so pende mor waɗama si so waɗama wallahi joni hay so kumba mor waɗama mbiyam ɓe wallahi kamɓe mbaɗa ɗum tagi watta he noon ɗum tagi mbatta ɗum ɗo par ce que ɓe gandi ɓe mbaɗi ɗum hannde ko heeɓi koye mabɓe koye mabɓe yo dina jog fuñu fo gewol jibden ko journaliste joni seɗa jogino secret ji ɗe gandanɗa laamu ndu so ene andi so ñande député yaltini ɗin secret ji ɗi état o dañat probléme walla duppat leydi ɗon e ɗon ɓe lijitta Djiby Dieng e mbara ɗum ko gonga ɗon Djiby Dieng ware o waɗi ode jiɗiɗe hay goto hande jam fina tan ɓe mbiɗiɗen sanki ko are cardiaque walla ko hunde goɗɗum heeɓi mo yen alhamdulillah o sanki walla mbiye Djiby Dieng koko suumi eyi oɗo sanki ɗon sekkittako hen noon gasino en tout cas kamɓe ɓeydanen jam tan neɗɗo yo dogni jigui koyɗe nde ɗum tan wiyete ha walla mbiye Djiby Dieng koko ala suumi mooli allah nena mooli allah mooli allah jibo hebbanna wuuro ha kaaba ha tanirama jatarama lirma lirtuma ko ɗum ɗon waɗi importance naɓe tan so heewi agression ay a yahat tan ɓe mbaɗa fuulmaɓe est ce que aɗa andi joni aɗa andi ndiyen wiyete tan ko lamba min so woni saga min sénégal ɓe mbaɗa éliminer lamba aɗa ko waɗi ɗum ara aɗa waɗi ɗum joni kamɓe koye lamba tan mbaɗi base samedi dimanche so yoni min samedi dimanche so yoni allah ni seedi hay soko rendez-vous baɗa importance million ngaji dokkuɗa ham tan ka tan samedi dimanche yoni mbeɗa andi lamba ne woodi mbiyama mi yafrima allah e nelaɗoma saabu an e nder otoji e mbawi tawɗon hen ha mbawi fiiɗon hen kelle mbawi fi ñande debbo goto nani oyo jiguino ko iphone o dalle oyo dari nani iphone o manda o hebno appel mendita oyi kanko tinan tan o noppi ɗi ne ndira oyima tellement no agresseur fimo hella hekkilini enini oyi to dari ɗo soof billahi wallahi taala mbima an a dañi sens sababu wano hanguede aɗa ɓuuri bonde foof hello hakkille bettugo neɗɗo ene hanguine neɗɗo ene wara kadi oyi kanko noon min ɗo joni ar tawde neɗɗo to dari tan wima tottam ko jikiɗa o so woni ko nande jaari ko wima anda eyyi kono ma jomum fiima hen walla gañma an mi meeɗi nande maire goto mo haala omo waɗa expliqué o wi o nden oyi joni agresseur so mbanma agressé comme subahalaw o liggoroɓe subahalawɓe oyi so jomum waɗima agressé tawi ari tawanima haydara so woni ka debbo wiyata ko wertudere ma ƴewran ɗum ɗon wertudere ma wiyatma saabu ƴeewi ala fof ko waɗe fore waddema agressé ɗum waɗi joni mbimi est ce que leydi onon kam ɗum ɗo koye enen koye sécurité gonɗen walla ko gonɗen koye wartade ay ɗiɗo peeji wiiɗe ɓe mbaɗa guerre ɓe ko ɓen mbaɗi fausse tan ɓe kono enen hay enen koye guerre bonɗo gonɗen ndi mataw guerre secret tan kono koye guerre gonɗen kam nani ɗum kadi wiyama mi nani wiya Kermassar men ɗo on ko ɓe Kermassar noon nani wiya toon o mogguintoɓe rokkuji he e ga debbo sa ari ɓe leldoro e ma ɓe gaccuma jaaha kamɓe gonda ko mum gonɗa waɗa mbo hañum ala hen ndeysan nani ɗum dene haale kam ɗo ñande ɗum gallo omo wiya omo jippo 22 heures sukaɗe ko ene dari e rukku ene ƴettanno oto oui o suka waɗi tar enen gona e moto wirti yimo tan duttiti ene faye mukko heureusement kanko omo ara o jonni on o nayimo e moto kono dañi sens
ay ko mbiɗa ɗo min mi yiɗum leega laamen ñamon tournage ngum min a faami pikit ɗo mbeɗa felta moro joni jolni ko so abtar worɓe ummi koye rukko moro ne wirti ene jolni e waɗi supporté debbo ne waɗi guerfas juuɗɗo ɓe jogno faari ko banggue télé o ɓe defte ɓen mbimi boni rewi périg noon ay to darim ɗo min hakkille sona o périg ko o diftoyama surtout joom muruji ɗi kadi affaire o no hulɓini de sa haali noon koƴeɗa e bedda kono kam gonga ne waɗa hen saaha tawoji ɗiɗo ñanden mine mi maaji ko manda ko sara gulle mi anda on hamin jaari homi ɗoftanno hoɓɓe hamin garta tan kusinama homin jewta kan hol banggue tali ɗo dari maɗa woni bone rewi sitte eri kanko ko kulɗon o huulat affaire ko bettuma fo huulet mi haalama Djiby Dieng o wiyata komi feno saabu ñemmuno o tawana action woni sorti album Boy Diara to ena no wiyete kadi bone si plaza Djiby Dieng ummi nden mbeɗa woni Fass gonmi yimɓe kam yim fof ne gandi canal 4 kam hewɓe mbaɗama ɗon canal 4 Fass hewɓe mbaɗama ɗon hewɓe mbaɗama ɗon agressé ko on boni on kamɓe noon tan ɗon ɓe ndewata ɗum woni ɗum ɗon mabɓe Djiby Dieng noddi kam wi kam nena ara yomi yalto e télé ara minen kadi komi kangaɗo min somi ari tan koye dow télé darto wayni komi waɗat absenté trop darimi tan mais mbeɗa dari mbeɗa miijo haɓe goni faux rouge o 3 personnes e moto ƴeew mbeɗa miijo mbeɗa wiya ɓeeɗo siri kam ko agresseur uji ƴeew haɗen parde miijade ɓe diftima junggam ngo ɓe cikano téléphone o ɓe miijoto taw junggam ngo téléphone o junngo nano bannomi ɗum mbeɗa joƴini mais ɗem diftini montoro mo saami joni goto e mabɓe jogonoto tellade faye am hawre wonɓe ɗo ɓe fof gaare am ɓe ngabbere morɓe ɓe continue jona mbiya kam yomi abbo oromi jabɓe darade pourtant ɓenne mbaɗata agressé nde woni ɗum ɗo berte lobelis o polisaɓe aɗa oto polisaɓe nan ɗon daro polisaɓe pourtant polisaɓe nan ɗon daari kamɓe noon ɓe mbirtori ɓe continue mais polisaɓe ɓe jeyaniɓe saabu ko garɗo e moto ko flèche ɓe mbaɗata kamɓe ko vitesse ɓe jigui e moto de eyyi kamɓe ɗum ɗon ɗo polisaɓe holno police wawa rewde makko oto jigui oto e moto wona gorum sa heeɓe ƴefta motoji ko pour waddede eyyi kono hanga moto police o waɗani hakkille saabu nen oto banggue ƴeew circulation ko ƴeew mi yeehi ha ɓoy kadi somi miijima ɗum tan ɓernam de taƴat mi huula hay Djiby Dieng nde arde mbeɗa wiyamo puus ɓernam de hankkandi mbeɗa jooɗo action o ɗo ɓey so tellinoma saabu kamɓe to jiiɗa ko jassion cewkon kon ɗon mo dasata tali ɗum ɓe jogoto laɓeje mawnoɗo Allah ɓe jogoto à tout moment mbawi ƴukkudema kamɓe ɓe gonda koɓe waɗɓe drogué ɓe ganda ɓe keeɓi walla ɓe keeɓani kono an a yadade plaisir aɗa wawi mayde wawi wawi wuurde Allah ɓe jiiɗa siftorde koɓe mbatta ko ɗum tagi ɓe ƴettat ɓe mbaɗa drogué o hankkadin ɓe natta andude koɓe mbatta jalta e ɓuuro ngol en tout cas Allah reene en Allah suure reene da on no mi jannu mi yani hen saaha min ɗum tagi mi suusa legalam ɗo mi teni tan saaha kamɓe ɓe gandi kam de sa yi neɗɗo masque waɗa masque tan andon anduma koye legal e jeeya omo andi komi garto oɗo heure ɗo ɓe dari ɓe paadi hami koye aɗa andi gueson nan toon guese manda comme ça geseji ni hen mogguinto aɓe gandi oɗo salma ko garto paren parɗe ɗo salma tan ne jiimi tan kiilaɓi mbamini sac min ko am jelalma yof iko waɗi tawi jelalma yof wona gonga totanami yahala min kam wuura min yettore gurdam mi wuura wona gonga gurdam ne weeli Allah ne seedi gurdam ne weeli portable tara kam mayde halis tagara kam ida maaya min ko am jelalma yof ma jol mara madduɗa ko ay paɗam ɗe ɓenema paɗɗe ɗum sa iɗe wawi naworde koɗe ɓoɗo kotirmi ay subahalamu waddawa kam noon paɗe min akkama gore de yew dallama gore ndesu paɗam ɗe joom birig nagami ham jippo paɗam ɗe min toɓe ko paɗɗe toɓe gacci paɗe ɗe ɓe ngala paɗe e haaju ala ɓe cohlani kam cohlani paɗɗe ɓe cohlani foof ay piye dandiriyam koye galle gonɗo ɗon sara men ɗo ene mahi he gasani to ɓe mbidi par ce que ɓe garan projet brigage gudditi bois to mbi ki o hocci ɗo pièce hotti joom birigo o wiman hamno jiguen bi ki fima dëkk hokkimi chance kemi pièce am kam mara aranga waɗi o waɗi ko heɓe gandimi ala anda heɓe gandi kam salma waɗi ɗo comme ɗum ɗo agression premiére mi yaade noisode wiyima 5e jigi an jiya ko mbiɗa wakki soksede kaƴe taw soksele hay ko hay batte ala hen tan gorko nani saga e ɗum ɗo jungo mum e sagam tan mimi i tan mbimi gara Allah ne seedi sowona séjour am de woni ɗo sa nawi tan mi waɗi refoulé janggo yew affaire o gacci jeggimo how ronki yaade ara min wawi ñakkude neɗɗo kersa mbiɗa wawno lugde wiye ko gujji walla ɗiɗon affaire nde mbimam noon tan ndeysan yew
hami haako ko goddum de mi mo dari to gotel mi beren ko gacce baratama on wawno wiide hande mi wadi mo sauvé be wawno lugde marsinki mi hebi mi wadi yimbe dum tan kañumen njidi fam biide woy gujjo tan ngara piya tawani mi wadi yimbe non tan ke sakos portable rena dal buri hokkuma am ben mi wuro buri kam mi jantardo ode ko do tan hande tan en émission j'espère ko min haali ko ma ɓeydu wadde mbatton hakkille koye mon dento ɗon sabu hay so tawi ko Allah renata kam yentare ɓuuri donc ɓe oppa yaadiɓe am ɓe wonidina e bandiraɓe ha gombo inchallah san ewa min kay dal oɗo ko wiite woto yo Allah suuren yo Allah reenen ya barki Mouhammadou yo Allah suur men joomam amin Allah walla en e bone neɗɗo bonɗo yo Allah heɗɗon joomam amin ya barki rasulillah par ce que en rewɓe enen jurmini e ngala doole so mbiyama kook en kangama totti fo yeehi ina mbaɗata kono yo Allah wallu en joomam inchallah ha dimanche inchallah rabbi merci jaari min kam hande baynogolam jutta ko denɗam goto waɗi sali woni directeur meɗen Abou Sambou Diop baba Abou Sambou Diop wimami sa yoɓani sali o wallahi hay te pinda ɓurat ɗo henna o ari ko ñamde laccire ha o galle Salidia o yejjit toon téléphone ngaji mo ɗiɗi kadi téléphone ngaji ɗinne mbiɗem jigui onon wa diaspora onon gandi baba Abou Sambou Diop o waɗi sali mi yo yob o noon hamon noon o holli ham ko min komi cukalel kanko o mawɗo uyma o funti ham o yaho nawa téléphone ngaji gandon noon ko baɗɗo sali jobjoɓe on foto mbawɗon wonde jobjoɓe mbaɗi sali à cause de laccire haako haako weli baya donc ko ɗum ɗon min dokki on rendez-vous inchallah dimanche prochain ha so hawre welede Allah on jarama moƴƴere Allah